hande e o aduna hande mo halnaani mo jangaani taraani aldaani sodaani mo yobbi o haraani ngam wonko araani to en janginaani bibbe men lekkol gande e demde men hay batte en badaani so en kabaani e de majjar e mbaraani en jaltinaani de en taraani basal e nuskeende ma keddo e men jaltaani wadde jangen ngalden finen so en juumaani mbiyen ha ay men en daayaani Cheikh Mat kambe alkulal nga wadda koy alkul ñondi dinaade wona e ñondi alkul ey ko ga wadda ya ga go gambadi ngal gambadi ngal wadi mo hollu yiddi hollu dum ko ha yimbe paam be no battiro yini sabu do de biere ko ñondi dinaade kono sen ngartu yi nga oy ko de ñonde tan kono men ngaro hen e jonno kala to nanɗa so mi faami kala to nanɗa ñondiɗi ngal andu ko alkul ɗiɗi gonɗi alkul ɗiɗi ko alkul ɓasaade ko mumal mumal wonno wonno ñondal ari naati ñondiɗini ɗum ɗum waɗi ɗi wiyeede ñondiɗi naade sabu kadi ɗi ñondiɗi naade ko ñonde naate maɓɓe ñondiɗi neɗi ɗe ko ñonde tan mee ɗeɗo ko ñondiɗi naade ayi ɗum noon en rokka en hade men yaade adduna ngoɗo dugo sabu sen ngartuyi hen sen jettuyimo to mbasen artude hen e alkule gadiɗe ɗe ne jiimi ɓe alkule gadiɗe ɗe min keɓatno e kayitaji tan belleli ɗi ngal ɗo alkule ene wonno hen woni ngal ɓe mbiyatno ɗum ko alkulal ɓa ɓa kono ɓa alaye pulaar ko teddinde qur'ana ko yidde qur'ana tawde alkulal ɓangal ene wondi yimɓe mbi yo jangguira qur'ana ko ni
ngal gangal woné hono ngal wité alkulil latte alkulil ki an ki gal lesa ki yo jonnon min datta do datu tan hadi am hoddoyti mi haali nan yonta cierna amad ibrahima datten yalla yurmu dum e yafudu men kambe be biya no ngal do alkulil ne furnaade hen sabu wadara ngal naade hen wadara ngal naade hen ko wadara ngal naade hen ko Qur'an e mel yumbe en minde Qur'an ko dum biyan enen ko ni ngal windata e français ko kambe ko ni windinde sunanga hala be biya no ko yo ngal wadde hen bel yumbe so jidi jangude Qur'an ne jangu Qur'an jonno dum wadi dukoji mawdi yumbe biibe tawde tan ala e Qur'an hawde tan kongon alkulal ngal pulare en ko biibe tawde alkulal ngal ala e pulare jiyani hol sababu tan sab en beede hen rewi ha be bi kadi den be bi alkulal kha sab e soni ken wadi alkulal kha ines ko ko ngal ko etti en hutere alkulal kha e soni ko wal dem da afri fo jogi de kha ko alkulal isega kam ka serna be don jonta mabbe cheikh mahamadou ibrahim datte kam tiskino min den bi kadi yo alkulal kha nan hembe yumbe ne bay ne bawa jangudo ko dal ko woni khairun en e ko nandi hen ko dum do fo ko du ko dum mi sikino ko dum addoy par wala mi sikine sabu ka tiana san par yo lirum dum yafu dum min kaldano sel kambe be jagguno ko demgal ngal kala alkulal go be jagguno yo yimbe jangu men ngaro du ko mudum e alkul murten sen ngare murten be jagguno ko tawde ene walla kala kene walla yimbe jangide qur'an yo nanne ko noy bibe demgal ngal wona dine wona demgal dine kadi wana enen tan duubi je demgal ngal e dinde dum yi war kadi demgal so tawi en madri dum yen jangir dum qur'an men badir dum wawat wadir dum yo jangu bible wobbe badir dum yo jangu goddu kudum addat non alkul basal e jon ko rabbidi ko haali kan nan alkul kojuma alkulal kojuma e mi haali ma jon mi wawa ngal mi yirra ngal e hun kam mi anda kono kam de do fof joni e dartul ko yehi ko ko bindol ngol yehi ko ene famdi waabe haal waabe gollaade ngal kono be jeddi mamadou ali monti ben do ina ko de ngal wodi e do kutoro ngal kono min kam e kadi bindi adandi ene wonanno hen dum do jinno mi hen artirde jonno mi haali do tiadele murteni e yoltaaji idon waabe hen tiarno alsan baro en yalla yurmo dum yafudum e tiarno amad bayla bay on ko netto mo kostini no feew ko inspector han wonno min meedi hen haaldude o wi kanko kamɓe ɓe mbirani yo alkule yo pulaar jangude alkule arab ko beele han en newnan yimɓe jangude qur'an kono noon min ngartu hen so mbeɗe haaloyi alkule kibbilani jam ɗeɗo woni alkule mbaawi eɗen mbawi tongude tan kam ko alpha ibrahima sow wiide mi felay konngol ma wiitede alkule mbaawi emen ngaru hen ko men ngar ko tagui wiyen noon ɗon paami hen paami bisimilla eɗen mbawi tongude ko ibrahima alpha sow sarile e leydi farays ene jeeya e almuɓe makko ɓe ngandumi mi anda so jangini mamadou ali modibo no fewi saɗɗuminaji mi yiɗa fende kono mbeɗa andi kam ene jeeya almuɓe makko ɓuuri jangide ibrahima demba sow ibrahima demba ba sankimi yalla yurmu ɗum yafo ɗum ko kañum jangini ɗo mamadou alsane en pulaar ene jeeya ɗo jangini djibi oumar mbodji ɓeɗo kam jangini ɗumen ko ndeɗo harande yonta mamadou alsane en murtude en wonnoɓe ɗo henne ɓe yonta alassane thiamen bayla koulibaly en mamadou ali modibo en djibi oumar mbodji en caggal alpha ibrahima sow kamɓe gonno les ko kamɓe cari ɗo pulaar e gandalam woni hen hewɓe mi anda ɗumen wonno goɗɗo ne wiye hamma ba mi tawino ɗum ɗo e burkina faso naji woni hen hewɓe mi anda ɗumen kalam koɓe ganduɓe ɓe ganduɗa ɓe yo jaafo mamadou alsane noon wondi omin yewrudeɓe wi ibrahima demba nafiɓe ɗo no fewi ko kañum ko kañum fof wonnode ingénieur mawɗo konen uddiriɗo kañum jangguiniɓe ɗo henne pulaar min ne garoymi nde ko tawɗum ɗo ko mamadou alsane en ko tawmi kam mi jangganiɗo pulaar kono kam mi tawi ɗo mamadou alsane en pelle pulaar mbeɗe ko ɗum jiɗi ko ɗum mbaɗmi e deftaram gaynere jangdu moƴƴata ko waɗe yewtere wonde mbasen en mbawa haaldude ɗum fof ɗum noon alpha ibrahima sow sari ɗum ɗo e nder hitaande ujunere temedde guila hedde ujunere temedde jeenayi capanɗe jeetati e joyyi ko nde en amadou maly mo fouta toro en mbawi wiide ko sénégal na saabu amadou maly ko dunguel rewa jeeya kono ko sénégal jooɗi
kanko ne de o hoori hirande nder temer jeenay chapan joy e jeeran on 1958 o fuddi jangende fular o sosi fedde ene wiye wonde fedde sukaabe haa pular en de ganduda ko kanyum wontoy fedde bamtore pular e nder Senegal kanko Ahmed Mali Gaye ko kanko nanji don alkure de en min kebbir yani mo be bi on jewdu dum ko Alpha Ibrahim so mi nani non e Ahmed Oumar Dia yewtere wadno hilal nder temen jeene chapande jeetati e go so juman e nokshop e ne wiya nde yontaaji di warbe o wiyani ko Alpha Ibrahim o wiyani ko Ahmed Mali kono e hitaade nder temen jeene e chapande joy e jeene baru noddanoma yo joodo maatam e leydi Senegal ngun baru noddirno yo yimbe kawre alkule ne binda ngun baru joda ko ngun baru non woni batto yaal baru mbaal duubi tar ciagal do biran indere temet jene ciapande jeego e didi batu maatam wujji da kede batu galoyngu baru mbaal jodaaki non baru maatam jodaaki ngun jodaaki noddama jodaaki joni non ko baru mi haalnama naane baru galoy kono galoy wona baru ko baru mbaal ngu mbaal ngu mami a hen ko ngun wattuy baru galoy kasoy galoy ko ngun wat baru mbaal ngu jo porno jodaade maato ngu jodaade ngu ko ngun joori joodi mbaal itani chapan under temel jene chapan jeego mi didi ko ngun baru hawri e hutaraade alkule deedo tawde non ko mbaal jonne de joodi non do baru ngu nodda wiya alkule mbaal de batti wiyede alkule mbaal en jaay ko anda no dirum den ni ngun basu gasani mbaal sa muhtar ul dadda lamino do murtenyo jabani bar ngu gasa do yimbe be paadum ke nanmi do monanmi o ko dira ko sal haadi dum e buna kal yalla yurmu dum yaafu mi sankima de do ban on tawtorno bar ngu o ni ko bar ngu gasani mbaal ngu gasoy ko galoy galoy bar ngu wado sa muhtar ul dadda jabani ngu gasa do de do ngoni alkuri ummire do de yonna edin yontaaji alkuli de ni Egypte ni Caire do ha joni be rafa alkuli mbaaji sabu ko don baru adi wadde wiya wonde de do yo sabu do yimbe diwa do fu ne wadde yimbe hel do wonde bindu ni e kaari ko wi da dum tum woni yimbe wappa wop wadde be yimbe hel to tan de fiow mar pa tan ni kaari ni hon mar ba mo dab ya do mi ya ko dum haali do ko ma ko e do qur'an mo wi do kan tan wi fa ko tawtar no ba do baaji ko ni kaw o rokki num inde kewde kono mi anda o woni ne wayto yidi mi yir den alkulu non ko den joyi keer den joyi keer yedde hitaande nder temer jeene capanɗe jeegom e tati nayi mi sikki sabu kaadum ɗum goɗɗo aari ceerno o wi kanko hedde nden alkulu ɗe ngare mabɓe kono noon ene jeeya ko annda ɗeɗo alkulu jaɓɓiiɗo ɗon huutoriiɗo ɗon ko waaɓe no tafsiri juggu yallah yur muɗumen yaafe ɗumen yerdoro diallo e abou ousmane ba e oɗo abou ousmane ba mami artemum